assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jandeli moɗon weltare min dañata kala saaha non min dañiri weltare oɗo subaka altine hande kuɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa Sénégal e aduna foof ha ɗon mboɗo saw holude en caggal jam dumo e nder leydi meɗen Sénégal Baba Moussa Niang bani man debbo Aissata Ndiaye Baba Moussa no weekend ma waɗi fatabarakallah Aissata Ndiaye weekend o ɓenne dow jamma laabi laami labana laami debbo mo daara halayɓe nokku alaji Mamadou Moussa Ly ko heddi o sara on jokkira min calmini min juurima min ñaguimo duwaw min ñaguimo yafuye fatabarakallah en ɓenni weekend o dow jamma en garti e dow jamma fuɗɗorade bisimillah wortorade alhamdulillahi rabbil alamin ko ɓuri tengtude hande ko noon tigui Aissata Ndiaye ene wayno toɓɓe ɓurɗe jojjude nder jande leydi Sénégal ko alhaali ganduɗa kay oɗon grève walla mbiyen on crise tawateɗe tigui e nder duuɗi jangguirde leydi Sénégal kono kay eɗeɗon caɗele tawateɗe to Casamance Aissata Ndiaye MFDC mouvement des forces démocratiques de la Casamance wondi tigui ɓen jagguɓe soldateji leydi Sénégal hande wonno wadu mabɓe beele mabɓe goppita ɓen militereɓe walla mbiyanna ɓen kuninkoɓe walla ɓe cuwa kono kay ko wona ɗum noon ko Aissata Ndiaye ene ɓuuri tawede e nder jandeji leydi Sénégal on cotumami ala haali ganduɗa tigui ɗum ko woni ñamanteɗe walla mbiyanno cogguli ɓeydadi beele no ustirto ɗum ne tawi nder jande leydi Sénégal non tigui Moussa Niang jangde nde kam so tardi tan Moussa Niang ɓe sikki koye banggal laamu wawi wiyede saabu kamɓe hande so tawi jagorde ɗi ala ko mbawi en gardiɗo leydi ndi yo nodduɓe ɓe jooɗoɗo ɓe kalda koɓe nanata kamɓe ɓe kaala koɓe mbawi ɓene gara e ko mbawi ko Moussa Niang saabu yonti sukaɓe tampi janggani guila novembre ha joni jangde ala ne hersini e nder leydi Sénégal eɗo tolni aduna oɗo ko noon tigui ɗum noon woni caɗele tawateɗe ɗo ha joni noon ene jokki peeje hakkude laamu ngu e ɓen parande la jayde guentire udditatama no soleil ɓe mbi ko laamu leydi Sénégal ƴetti capanɗe jeegom e jeenayyi milliard koppeje CFA gam kay hokkirde ɗum ɗiɗon gomuje beele de ganduɗa tigui ɗeɗon jangde fuɗɗi toon hannde ni ɗum kay ko peeje pellite kono ene wayno wiide jeyne koɓe le soleil national gomu G7 holliti tigui ɗeɗon koppeje ene famdiriɓe woni sababu ha joni haaɓe jokki ngoɗon foof ko juuɗe grève et débrayage parents d'élèves noon mbi ko jonama ɗum cappili ɗeɗon gueɗe ɗum woni ko tawte nder hello jawɓoɗo le soleil jayde l'observateur nde yusumaji guen ɓe garte tigui ganduɗa koye nomination premier ministre ɓe mbi ko le poids de l'attente ene wayno noon ko hunde ganduɗa ɓesgu leydi Sénégal ne sabbi ɗum no hanniti ni kono kayya ganduɗa ko ɗiɗon ministre ɓe kala anduɓe tigui beele de holmo jogori wonde ɗum nde woni ko tawte nder hello mabɓe tataɓo kamɓe ɓeɗon jeyniyankoɓe kowona ɗum ko Aissata Ndiaye ɓe garti e yimɓe jeenayyi ɓen wasɓe pittale moon oɗon accident baɗɗo e ngolɗo lawol Porokhane ɓe mbi ko l'histoire des victimes kamɓe jeenayyo Mame Diarra Ndiaye Soda Diaw Sagar Dia Amin Ndiaye Ndemme e Faya Binta Mbengue Fatou Touré Maguette Diagne Momi Diagne Aissata Ndiaye ko ɓeɗo de woni wasɓe en pittale mumen ganduɗa tigui on accident baɗɗo to lawol Touba jayde quotidien le quotidien de Madiambal Diagne arti tigui koye oɗon prochaine remaniement ministériel ɓeɗon fiyaɓe ɗum ɗon sumgoji beele de kañumen kala koko jogori iwde ɓe mbi ko le crédit épuisé des alliés ɓen wonnoɓe hoore lindi Macky Sall umiriɓe to PS umiriɓe AFP mo ganduɗa ko Landa Moustapha Niass umiriɓe to rewi mo Idrissa Seck en kala ɓe ganduɗa Aissata Ndiaye oɗo saaha ngala dol no hannirta ni beele de kamɓe kala ɓe jogorani ummade ɗum ne tawi nder hello jeenayyi nder le quotidien jayde Vox Populi natal on jagorɗo sato kotki ministre de l'habitat et de l'urbanisme o wiyete ko Abdoulaye Seydou Sow kono kayya omo jeeya on fédération sénégalaise de football o wi ko woni yimɓene takkamo wonde de ganduɗa kayya ko ala e makko kono kay ine ponda dotta ko wonani e makko kanko Abdoulaye Sow kono kayya o wi ɓen kala ma kaltu ɗum e yesso jomiraɗo subhanahu wa taala ɗum foof noon ko ala haali oɗon prime moɓe keeɓi to CAN coupe d'Afrique des nations nguɗon polgu addi cutumami kewɗo kono kay o wi ko ha joni oko andino ko omo andi ɗum o deƴƴi o wi sababu Aissata Ndiaye won ƴettunoɓe haalisaji mumen jeyto to sernaɓe gam kay liggade équipe nationale leydi Sénégal beele de wasa gagnade Abdoulaye Sow o wi komo fayi ɗum to tiiɗi tewmo laaɓa ko haalata ko so haalama Moussa Niang ne wawi wonde saabu hande jooɗiɗo e télé huccita e aduna fo wiya Sénégal gagnotako oɗon Moussa Niang so joguima kurus muɗum ñagota ko yo Sénégal exactement jayde enquête colosti enquête ɓe gatti oɗon crise scolaire crise école sénégalaise ha joni de ɗum woni ko tawete toon ene wayno noon ɓe mbi ko l'état laamu leydi Sénégal ko waɗi proposé ɓeɗon ko hunde tigi nde yonaniɓe capanɗe jeegom e jeenayyi milliard 69 milliard koppeje men CFA caggal ɗum e nder ndeɗo jeyde Abdoulaye Diallo
Diallo état o soutien no Congo wi ko état wadi ballal mum wadi mbawko mum no hanit ni 471,9 milliards kopre CFA dum ko depuis 2014 Assane Ndiaye lamu leydi Sénégal ummi comme ƴewde pelliti e peeje kono kay ha joni ɓe nañani tigi ganduɗa ko ɗeɗon peeje ɗe ganduɗa tigi ne wawi dartinde grève aji duɗi e guer leydi Sénégal caggal ɗum ɓe garti ɗiɗon otage uji ɗi ganduɗa kay ko Salif Sadio on gorko mo gonɗa tigi jaggi jeeɗiɗo e jamareɓe leydi Sénégal koni koɓe men ene wayno ɗamina kamɓe kala mamo goppite ñalawma hande o a jayinde besbi koye oɗon alhaali ɓe gari ɓe mbi ko vers le bout du tunnel libération ɓeɗon tigui ganduɗa ko ɓe koni koɓe leydi Sénégal wonɓe juuɗe MFDC mouvement des forces démocratiques de la Casamance ene wayno kamɓe kala maɓe goppite ñalawma hande o ɗum woni ko ɗamina caggal kan ɓe gatti oɗon proposition reprise des cours 69 milliards ha joni de ganduɗa ɗum woni ko jangguinoɓe jaɓani les échos e natal makko kanko Abdoulaye Seydi Sow ɓe mbi ko il fait de graves révélations ha joni noon o jagui to jagguno sababu foof noon ko primaji retour de la canne ɗi ganduɗa tigui inde makko cooma hen kono kay e wiide makko hol bonnitɓe inde makko no hannirta ni Aissane Ndiaye e hello mabɓe jooɓo kamɓe jeynen koɓe les échos ɓe garti tigui ganduɗa koye oɗon maire mo Médina wiyete ko Bamba Fall beele de ko garɗo takkade hoore leydi Macky Sall Bamba Fall ko noon tiwi o wi à partir de maintenant je vais travailler pour le président ko kanko tigui haali kongi makko ne tawi nder ndeɗo jayde o ko maw wat ganduɗa ko peeje makko e pellite makko gam kayya wadde convaincre ɓen tigui ɓe gollito gam kañumen kala ballita hoore leydi Macky Sall wadde mbiyen Bamba Fall waɗi ralli jayde libération no kewɗen wiide sona scandale tan ko révélation ɓe garti tigui ko scandale toto AIBD ne wayno trafic de passeport diplomatique Aissane Ndiaye haɗano tigui toto présidence haɗano to ministère des affaires étrangères kono kayya ene tawi toto bowallare ngal Blaise Diagne ɓe mbi ko gérante salon gor coiffure ko kañum tigui tawra e passeport diplomatique mo ganduɗa tigui ko fraude ɗum noon ɗum ko caggal ganduɗa kay ko 24 heures Mariam Loum kañum tigui fawama juuɗe wonama amberke kono kayya o haali walla mbiyen o joofi men Amadou Kébé kañum tigui ene jeeya oɗon coup mandat d'arrêt ene wayno kamɓe kala eɓenen juuɗe dariɓe leydi Sénégal jeyde stade coftal ɓalli e natal makko Doudou walla mbiyama Edouard Mendy heeɓi tigui fartange ɓe mbi ko takku san makko tigui woni ko tawete noon Mendy le compte de fait se poursuit ene wayno noon caggal nde ƴetti oɗon coupe d'Afrique des nations joni Edouard Mendy heeɓi coupe du monde de club Edouard Mendy ƴetti ligue des champions Edouard Mendy ƴetti super coupe Edouard Mendy holko keɗɗerɗa Edouard Mendy sacré 9 trophées fa tabarakallah Aissane Ndiaye ko ɓoyɗo e muñal tan taw ɗum gorko janoɗo ha waɗa découragé football watti yeyde ndeysan ayi tu vois arti wi ko joni mboɗo fette mon sans salaire ayi hande woni meilleur gardien Allah koni gonɗimo koye muñoɓe inna allah ma sabiri wallahi ndeysan ayi Moussa Niang no yaari ni ko yeru foti wonde goto foof hande ƴetta hen exemple Moussa Niang anda ko wiyete muñi cuurki addata ƴulɓe yo goto fo muñate banggal ngal woni ngal ko foti tawde ɗum hen ko ma taw ɗum hen kono Moussa Niang yiyata hande mo ganda yeeyi guerte ɗe jarani woppa guerte ɗe faya e ɓohe woppa guerte ɓohe ɗe faya e gawri a wowetake haydara te kala ko nanguɗa tan a woni hen so ɓooyi tan yimɓe tawtete hen Moussa Niang ko ɗon gummata ɗen udditen hello men wongo Moussa Niang ɗum noon hande en payat tan to ganduɗa kañum woni cité Aliou Sow Moussa Niang ene anda e weekend oɗo ene wanno kawtal manggal dañogal toon ɗum noon faade diine l'islam darni ɗum ko ceerno Maki Chérif Aïdara toon to ganduɗa kañum woni to diwan mo cité Aliou Sow to ɗum noon Moussa Niang mo waɗi organisé oɗon takkusano mo inniri ɗum ceerno Bachir woni ko ganduɗa ceerno Bachir Tall mo Louga Moussa Niang amo waɗe ziyar kankone oɗo subaka amo salmine amo ñaague duwaw e nder Piindi TV Moussa Niang ko ñalawma baɗɗo fayida wonno ko ñalawma baɗɗo fayida wonno woni sababu gonɗa tigui jagol dianiyankoɓe Piindi TV wadde couvrir oɗon événement no hannirta ni Aissane Ndiaye woni no fartangue kono kay dental Allah hen kewal wallay Moussa Niang en batta sona hettade ko kewno toon koye micro Baba Daha Thiam e caméra chat walla mbiyen chat walo ɗum ko rendinde yimɓeɓe fof gana gotum ɗum noon ko rôle mo ganduɗa din l'islam ko ɗum woni rôle muɗum Allah yamiɗi ko en gon gotum wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu Allah wi onon fof nangodire nangon e ɓoggol Allah diina Allah gonon neɗɗo goto wata certe enenne kadi Allah walli en Sénégal hande ko leydi émergent ko leydi ndi ganduɗa kadi ene waɗi ressource ha heewi
Allah addani en gaz, addani en pétrole, addani en kadi ko ganduɗa ala hay nokku woni valeur aji ɗi tawruɗen mawɓe men hanki waliyaɓe Allah adinoɓe Cheikh Alhaji Oumar en, Mam Borom Touba en, Mam Alhaji Malik en, Mam Abdallahi Niass en e ko nandi Limamou Laye en, hen goto fof won valeur mo hokki en nani ɗum e meɗen. Non tigi Moussa Nia ɗum noon on jii ko diine tan e l'islam haala toon e samedi oɗo woni ko ganduɗa ete fuddima guila subaka fayi ha jamma woni ñalawma baɗɗo fayida ñalawma mawninaɗo kala ko faye l'islam Moussa Nia ñalawma mawninaɗo kala ko faye diine wadde kala ko ganduɗa duwama toon yo Allah jab duwa wujji Moussa Nia fa tabarakallah yo Allah jaabu ko duwa ganduɗa tigui Allah hokkenteɗo samu wuuri saabu eɗen gandi siara ko kala hitani kono kay ko almudagal woni ɗon kono kayya ko noddugol diine no hannit ni fa tabarakallah en calmin juurima en mbiya ko yo Allah jaabu ko duwa toon ko kala amin amin Moussa Nia ko ɓuuri hen yajje noon ma on jeeb ɗum e nder Piindi TV so Allah jaaɓi ko ɓoyani ko Moussa Nia payen to diwan mo Sinthiou Garba toon noon ko cuumu musgo waɗi toon ɗum ne koye weekend o wonnode woni ko ganduɗa koko muusi ko kewi toon yete marché Sinthiou Garba ko kañum huɓɓi ɗum noon Moussa Nia ko huɓɓi ɗum mataw ɓe ganda taw ko saabi marché o huɓɓi kono noon aɓenayi enquête aji mabɓe ko way noon ko wayni noon Moussa Nia ina ƴewtinda ina heewi mon jiiɗum e image uji ɗi ina waɗa défilé Moussa Nia ko marché ji huɓɓata e ko ganduɗa ko way noon ɗo yimɓe ndendata ko way noon ina heewi e aduna ko ɓuuri hen hewde yimɓe ɓe mbiya ko coup de circuit woni tan banggal courant huɓɓude ɗum saabu ina anda Moussa Nia nder marché ji ɗi ina heewi fiilo molta faye fiiluji courant kaari fooɗi foɗana o tawa ko installation ji clandestin ji wonta Moussa Nia ɗiɗon installation ji noon addata ko caɗele e nder liggey o saabu ko ganduɗa wona agent ganduɗo ɗum darni ɗum ko tan foɗɗo mi foɗanma fot mi foɗanma heewi addude caɗele yo yimɓe ɓe goppiten haqqillaji no fewi Moussa Nia saabu marché woni hen ko marchandise woni hen ko comci Moussa Nia woni hen ko ñamde Moussa Nia pétrole nani hen gaz nani hen ɗum ɗon noon so wone diwan yo yimɓe mbattat hakkille ko way noon ko noon tigui ko marché central mo Sinthiou Garba en tawa nder commune ogo e nder Guénar tigui wuuro mawgo ganduɗa tigui guure kewɗe kadi koye ndeɗon jeere ndentata ko jayade no fewi kono kay ko ñaganade yo Allah lomtina birikaji kewɗi kuuɓi ya e sen jeeya darengol ɗo jeygol noon tigui Moussa Nia jeygol ngol kam nana ruppito yiyama no fewi no ruppitorto ni eko ganduɗa ko kañum kewi toon no fewi Moussa Nia eko nanete hen eko yiyete hen oɗo saaha mo ganduɗa aɗani kala image nani ɓenna yimɓe ne jiiya ko kewi toon ko eko ruppitto ko e foof ene hulɓini no fewi yo yimɓe ɓe mbattat hen hakkillaji no fewi tan woni ko foti dañde no Moussa Nia ala ko neɗɗo wawi hen ko ganduɗa tan ko hoddiro ala ko neɗɗo wawi hen kono noon rentade kadi Moussa Nia ina moƴƴi eko wayni neɗɗo andude sene jippo anda beele lampaji mum ñifi waɗa débranché kala ko bari sino toon saabu ko ɓuuri famdude Moussa Nia woni chargeur téléphone hande jiyata ko woppe e nder e woppe ina bari sa guila subaka ha hira walla 24 heures sur 24 Moussa Nia te ɗum ɗon foof koko jeeya ko wawi addude jeeya eyyi ko noon tigui duwnade kamɓe kala jayaɓe hen ɓe ganduɗa tigui mbasi hen bawsuji mumen e wideɓe jomiraɗo dokko ko kañum tigui rokkuno ko kañum tigui wawi rokkide yo Allah lumtinna ko barkini kono kayya itinaɓe ɗeɗo caɗele kala ko wayni natta tigui yeede saabu daña e basal gondi kala e saaha ko wayni ne yeey nder jeere leydi Sénégal ko duwnade kamɓe kala jayaɓe hen noon tigui Moussa Nia diwanaɗeɓe e kadi tan tottude kadi no wiyete kadi hokkude tan haqqille saaha foof neɗɗo ko liggoto foof yo wat ɗum assuré Moussa Nia saabu assurance uji nanɗo te ko ɗum woni liggey mumen kala neɗɗo banggal ngal woni yo waɗat assuré jawdi muɗum ena sooda assurance hitande foof Moussa Nia walla ko so tawi ko lebbi jeegom ha lebbi jeegom so tawi ko lebbi tati ha lebbi tati yo yimɓeɓe dañat culture yaade so waɗoyde assuré matériel uji mumen saabu ko wayni hande so dañi ma assurance daro kañum ne waɗa hen fodde muɗum Moussa Nia woni ittude ko ganduɗa ko kañum boniraɗa e ko way noon rampila saabu so neɗɗo ne waɗa assuré ko ɗum saboto ɗum ɗum woni liggey mabɓe kamɓe assurance ko tan wiide yo yimɓeɓe ɓurdal
tottude ɗum ɗo yete importance liggeyaji gondi e bangeji ɗi goni ɗi saabu ɗum ɗon ne ko ballal wonata tigui e ngal ɗon banggal ko noon tigui Aissata Ndiaye no mbiɗa ni assurance ganduɗa ko ene wayno sa yittima ƴeewon e balle walla mbiyen so ko wayni ari so tawi aɗa jogui ɗum ene wayno ko jeyɗa foof ma wad banggal ngal usturen ma wadde mbiyenna ko haqiqa kono kayyiya ko wasiyade yimɓe yeeyoɓe ha e ganduɗa ko wonɓe otoji wonɓe partout joni wawi wadde assuré ko jogui ko saabu janggo e jamma aduna hay goto anda weeral noon tigui koye ɗi konngudi guddeten roɓindu jayndeli meɗen ko wiide tan yo Allah waɗanen ɓurale kisal ɓe gandani kamɓe ɓe dañi ɗiɗo bonandeli yo Allah won ballo yo Allah heedan ɓe ɗo ganduɗa ko ɗon bagasuji mabɓe heedantunoɓe ko ni tan aduna kam ko ni tan Moussa Nia dañale basal noon ko kañum wondi yo Allah waɗanen cellal kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno bamo Moussa Nia heɗon ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat wondude Ibrahima Thiombane Oumar Ba